koɗo fulɓe njalti. Wiynooɓe ɓe ko Europe ɓe ngummi. No wayni mataw ɗum ɗon kam, en calaaki ɗum. Kono Europe naaɓe ɓe ngaddaani ɗo tuubakooɓe naatɓe e nder ɗe ɗeɗe ɓaleeɓe, haa ndañi lajal waawde jikkaade jikkuuji fulɓe jikkiiɗi hannde. Geɗel ɗimmel ngel kadi ƴeewam e nder ƴiiƴam fulɓe, e docteur Pals, en janngo wiyetee ko heɗɗaawo hakkunde neɗɗo he ñaw, l'immunologie, wii ko ƴiiƴam fulɓe comme ƴiiƴam ɓaleeɓe heddiiɓe fof, ko ɓeta. Eɓe mbaawi, hono wiyetee kadi, ƴiiƴam maɓɓe mboɗjam ɗam, gabbe mum. So ko tawi ngannduɗaa paludisme naati ɗumen, en mbaawi hofaade wayno sarte ni, cyclémie, yottooɓe. Donc sous forme de faucille, les cellules de globules rouges, parce que forme de faucille, la cyclémie, caractéristique de la race noire. Ɗum alaa e leƴƴi daneeji. Ɗum noon c'est intéressant. Geɗel kadi ngel kadi ko bannge Jacques Ruffier, e nder biologie cellulaire, wi ko facteur Souter woni facteur immunologique déterminant chez les Noirs. Facteur jeego, facteur déterminant de l'immunologique chez les marqueurs immunologiques et racial chez les Jaunes. Et le facteur Reta, marqueur immunologique fondamental de la race blanche. Eɓe ƴeewi noon, ɓe mbi le facteur Souter jibini le facteur Reta. C'est de l'incidence de rencontre entre facteur Reta, fille de facteur Souter, et de la connexion, de la compénétration entre facteur Reta et Souter qu'il y a eu naissance d'un troisième facteur jeego. Chronologiquement, ko ɓaleeɓe njehi ngonto e raneeɓe. Ɓaleeɓe heddiiɓe, les derniers Noirs restants en Europe en venant d'Afrique il y a 150 000 ans, l'homme de Grimaldi, les mutants blancs à partir de la quatrième glaciation, 20 000 ans sous les grottes, et les derniers Noirs qui sont réfugiés dans le Sahara, a faami de, qui sont remontés par la suite dans la situation de Magdalénienne en Espagne, haa naati dans la Charente-Maritime et la Dordogne, ɓee ɗo ndenti he ɓee to nder Funa, sur cette bande-là, haa yetti Asie. Ɗo waɗi n'arrive pas à s'expliquer. Les Basques ko ɗo ngummi, ɓe mbaɗi feere fof. Woni leƴƴi maytuɗi comme les Étrusques, ɓe nganndaa ɗo ngummori. Woni konnguɗi men e nder ngannduɗaa, e ɓaleeɓe. En tout cas, ko faati e fulɓe kam, Genius, walla Genus, woni geno, geñogol. On trouve ça dans les langues anciennes, n'est-ce pas, de l'Europe de l'Ouest, du Sud-Ouest. Wayno le latin, l'étrusque et tout ça. Hoto sababu ɗum? Ɗum ko wittooji namni goɗɗum. Ndeke noon la thèse européenne, en ndiwaani ɗum, kono noon waawaa en rokkude leñol fof yaltin. Thèse arabe o ne, ahan, ɓayri ko ɗo ngummiɗen, ɗo ngummiɗen. Te arabe ɓe ngoni ɗo ko leydi ɓaleeɓe wonnoo. Kaaba hoɗo woni ɗo ko leydi ɓaleeɓe wonnoo. Ɗoon haa Inde ko leydi ɓaleeɓe wonnoo. Te itti hannde kadi, ganndal holliri ko ɓaleeɓe ngadi e winndere nde. Te neɗɗo yalti ko Afrique, hoɗo aljanna o sifaa ɗo. Hoɗo aljanna o sifaa ɗo e nder Bible, ko ɗoon tigi annduɓe njiyete hannde le premier homme. Goonga. Ko o nden ɗon fatrere, vallée de l'Omo, le vallée de Kandiera, et puis ɗon l'Homo sapiens afarensis, kañum woni tanum, l'Homo afarensis, kañum woni tanum l'Homo sapiens. Ko ɗon Adama yalti. Donc heddiiɓe fof ko eɓɓanɗe e aade, les hominidés. Eɓɓanɗe keewɗe. Allah waɗi eɓɓanɗe haa yaltini Adama. So en ƴeewi Qur'an walla Bible, Joomiraaɗo wi tagi ko heewi, momti. Tagi leƴƴi, momti ɗumen. Ɗiɗo njali, njalkiti annabaaɓe makko, o watti ɗumen baaɗi. Ayi, ndeket noon, Teilhard de Chardin ko haalata ko, walla Darwin ko haalata ko, min jiɗi. En tout cas, hakkunde ko yitte ko, e hakkunde ko Joomiraaɗo haali ko ga, walla annabiiɓe njottinta en ko, woodi ɗi ngannduɗaa ɗum hawri seeɗa. Heddo noon, no Joomiraaɗo wiyetee ɓural ɗum tan, ɗiɗo binndi ko humpitiiɓe mbaawi ɗum faamde. Taarih ne ko noon tan, winndere nde nen yaha, so tawi ko leñol fof, ko leñol kiiɗngol woni ɗo, ko leñol ngannduɗaa doningol taarih, falnde hakkunde leƴƴi keewɗi. Wiide min ɓe ngummi ko Asie, mi anndaa, ma taw cawcaaɓe ngummi toon, walla kan hannde, walla aan hannde, walla liiduɓe, sabu enen toon, wa toon li, e wa toon caw, e wa toon ndongo, e wa toon kan, o aan, e ɓen toon, goonga. Mais, en tout cas, Vietnamien mbi, dans les montagnes du Vietnam, ko leƴƴi ɓaleeji ngonnoo ɗoon. Nde so tawi noon ɓaleeɓe ngummi, eyi, so tawi yimɓe ko ɓaleeɓe ngonnoo, te ngummi ko Afrique, ɗum ɗoon natti haawnaade. Ndeke noon natti haawnaade. So tawi noon neɗɗo so reenaaki tan, wiyata ko winndere nde fof ko kañum tan. Kono ma wood kadi neɗɗo nde kañum e jiide e ngesa fof yo wood ɗo haaɗi. Enen kadi en lowre nde tan, iwdi men, mbaɗen ɗum Misir. E mbaɗen ɗum kadi ngannduɗaa diiwaan Nilo o. Ɗoon pinal ngal ummiri, woni e laydi hirnaange Misir e funnaange Misir. Mi joofni ɗum.